on calminama on juwama on jettama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi ko welta e mawde artide e moɗon ɗo e plateau Pindi TV ɗo e Anmaris e Trois Villa ngam jewte men ɗe ganduɗa ko gadoraɗe jewte men gadoraɗe hande eɗen bismi musidɗo biyeteɗo ceerno Chérif Dia ngol ɗo wattamo laaɓol tataɓol ɗo e Pindi TV eɗen jettamo no feewi guila o suuɓi Pindi TV o woppani so neɗɗo ari arti gongol ina wawi ko jam tawi hen kono bandaɓe kadi notimama mo eɗen jarnamo no fewi kanko ceerno Chérif Dia mo cuuɗi men Ali Ndiaye diwan Louga e ɗo wiyeteɗo hono Potou kadane koye diwan Thialiwol hande wattata en laabi ɗiɗi enen e makko lawol gongol ngol ko kanko e bamodi wonno woni holmo woni an ɗum noon ko jarnade dennagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ene jeeɓa Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko pelle dariɗe nder e caggal leydi anniyaji jogaɗi hen ɗi ɗanle ganniyaɗi waɗede hen ɗe e hoto Allah sowni jikke o ɗum noon ceerno Chérif Dia ko adi fof calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بندرابي فولبي تشغال يتودي الله جولد نلار صلى الله عليه وسلم من calmani aduna min calmani Sénégal min calmani kala ɗo julɗo wawi wonde kala biyowo mbimi e mbimami e kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah salminama ñaganama Allah moƴƴore ceerno Abou wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini bandiraɓe haade men nadde yewtere nde en jetti mo ganduɗa ko biyeteɗo Yaya Ka jeeyaɗo nabbaji siwol jeeri leegal cuuɗa e siwol lappi bami boliyontaɓe woni ko ɗo Belgique to en calmini Alpha Ba goto e babaɓe ballenaɓe mo Tulel Thialle walla mbiya Agnam Berla ko ɗon kadi calminten Elimane Diop woni Yaya Woppa toon to Elbof wondude joom suudu makko hono omo ganduɗa ko Salamata Diakou ko dente ɓe ganduɗa ina ndewe men ina jaada men guila radio Dunia ha yeehi RTS ha yeehi Teccan ha ɗo e Pindi TV en calminiɓe en jarnimamaɓe en jurimamaɓe Rakiba debbo golli Bobel Sare mo ganduɗa ko gueɗo guila hanki tawi wona hande kanko joom galle makko Kalidou Touré ɓe goni ko Roubaix to leydi France ɓenne ko pelle wallannoɓe en bisimilla mabɓe Pindi TV en jetti noon omo ganduɗa kañum woni hono musidɗo men Dieynaba Aw mo Salde woni ko toon to Roubaix wondude julde Hawa Ñamma en mbiɓe bisimilla mabɓe Pindi TV ina weeɗiɓe juuɗe ɗoɓe jiiɗi e noɓe jiiɗi kala en calminiɓe en jurimamaɓe en jarnimamaɓe gatten ɗo e plateau Chérif Dia dennagal ko ndewɗa ɗo ko laabi ɗi ndewɗa ɗo laabi ɗiɗi bandiraɓe ɓe ɓuuri taskade e namnade e humpitade ko pegge ɗe kalnoɗa ɗe ganduɗa ko pegge gollorteɗe hol sifaji pegge joguiɗa sifa pegge foof hol sifa muɗum eyyi pegge ɗe alhamdulillah gelde demin hen puɗɗi gollade joni amin hen jeeya e nafoore eyyi neɗɗo so ari e wonko arte e wonko tan mataw ko nafoore woni ɗon eyyi a faami anduɓe ne mbiyanno man istawa yawmahu fa huwa naqisun kala mo gandanɗani hanki ma e hande ma koko fotodiri tan ka ustiɗo a faami te darade place goto ɗum ala e pegge ɗe noon koɗi tati e feggere hen foof noon ko fodde saabi neɗɗo foof ɓuuri andu hoore muɗum neɗɗo noon kala ko ɓernde ma sawarani woto naat hen saabi ɓernde adato yiide yitere eyyi ɗum taki pegge ɗe koɗi tati feggere wotere nde fo a faami nde ɓurde famɗu ko kellifaɗo min mbaɗanta nde kellifaɗo eyyi kellifaɗo dañɓe jelu duuɓi nogas e joyi abbi foof duuɓi nogas joyi abbi dow eyyi ko on ɗon ƴettata toksere nde eyyi ma wondu e lotgal ngal gandanɗane a faami ma neɗɗo lootongal balɗe joyi o fuɗɗo haɓɓade feggere muɗum somin toon jottoyima tan ma dañ hen ko laaɓi ɗum inchallah eyyi ɗimmire nde kadi kazalika eyyi nden kadi ko fodde tawa ko dañɗo duuɓi capantati abbi dow eyyi nden kadi ko lotgal wondata a faami lotgal fulɓe wonata ha joni eyyi tatɓire nde kadi a faami ko dañɗo duuɓi capanɗe tati e joyi abbi dow capantati e joyi abbi dow eyyi kam ɗum woni ɗen ɗon pegge ɗiɗe ɗe namdi ɗon
inchallah amin hen liggo ko wodi solo min ɓooyi hen yi résultat ji alhamdoulillahi rabbil alamin mi laɓitintumi hen ko beele neɗɗo adda haaju mum bindana ɗum aaye mbaɗone feggere nde kalnon ɗum walla mbiyon ɗum nawto baylo alaji mbow walla jibe mbow walla ɗaha thiam nawto baylo kaye taw ko kolaɗo walla ala ko foti wonde hen ko neɗɗo haalata ha gayni tan mbaɗna ɗum hen ha gasa pewna ɗum feggere nde guitton totton ɗum walla ta tan ko feggere nde ene fewna ha gasi wiya ko naggam jinmi mbiya ko ndeɗo feggere eyo pegge ɗe hande haade min tottudene neɗɗo a faami mamin ɗum tegan chartiyeji sabi ko liggey baɗeteɗe hen minen min gona bayloɓe e feggere nde kam nde addate foti ko minen min coodani foti kamko o soodani ko kange wonata walla ko ɗum feggere haalis wonata walla haalis wonata haalis eyyi ko haalis wonata eyyi foti ko an hoorema cooda feggere ma gaddana amin min mbaɗanma hen liggey o eyyi walla minen min cooda min mbaɗa hen liggey o enen foof laaren fodde nde eyyi ko noon min liggortane eyyi hen foof woni ndene nogas joyi ɗi e ndene capantati ɗe e ndene capanɗe nayyi e joyi ɗe fof capantati joyi ɗe joni to banggue pegge ɗe holko saabi nogas o capantati e joyi o holko sendata ɗum beele ko jobdi ndi walla ko haaju neɗɗo o walla ko il faut ala sago helli fe hawa tolno ha sabanagam jobdi ndi ko hen e kellifagu ngu kadi ko hen saabi wonko gandanɗani ko ɗum risque haɗa tolno duuɓi ɗe gandanɗani haɗa wawide haɓɓade tan sabi ko doole mawɗi goni hen haɗa wawide haɓɓade goɗɗum tawma hen te neɗɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko la darara wala dirara eyyi wota lor woto lorno sa andi ɗum sa ɗum totti neɗɗo a faami neɗɗo wotomo laar tan yidde mum tan ayi woodi mo gandanɗane no wawi hen haalde ko wona gonga taw risque o ko an ƴettata ɗum te haɗa andi anduɓe mbi ko neɗɗo foof ko gaynako mbo kala ko aynatno ko manamno ko hono aynirno ɗum somi andi ɗum somi tottimo ɗum ceerno abou koko loratma ala mi tottotama wotomi laar jobdi ndi tan yomi hen laar hakkundami Allah e wadde fodde nde ko hen kadi a faami kellifagal gati a faami ko ɗum hen ha joni e neɗɗo a laarat kattan mum laara duuɓi mum ganda ɗum ɗo ene hande e muɗum o totte ɗum so handani hen wota totta ɗum saabi sa ɗum totti tan ka a faami ka lorowo ɗum to banggue woɗaji beele kanƴe foof kañƴe ndendi waɗa walla woɗaji majji jiida saabu won hen no mbima ndeɗo feggere jaafoɗonmi so tawi aɗa wonda e joom suudu ma ittu ha laaɓa walla so tawi aɗa yaa tawde ittu ha laaɓa won hen no mbiya ndeɗo feggere no woɗi ɗum ɗo ina sali ɗum ɗo beele kanƴe fof koɗe cali walla woto hen fof ne jogui tan ko salite wonde salaki ɗum eyyo ɗum taki mbimami haade mi nadde e ligganadema feggere nde woodi ko chartiyeji joni chartiyeji ɗi noon ammaɗi fawane eyyi ɗum ya wat ɗum ya respecte ɗum e wonko gandanɗani ɗum sohlata neɗɗo haala ɗum ɗo e si neɗɗo so jokkodiri e min tan mamin ɗum kalan wonen ka wawa haalde ɗo ko ma neɗɗo jokkodiri e ma eyyi sahih eyyi saabi ko ɗum ceerno Dia joni kay aɗa haade ko wonata nder feggere nde ko mi namnaki jobdi ndi mi namnaki namnimi tan ko woɗaji ɗi saabu won namniɗomi ɗum won namniɗo woɗaji ɗi eyyi woɗaji ɗi hande sa aɗa renda e joom suudu ma ka a faami ɗum ɗo ko hen jilla a faami ka guittowo ɗum eyyi sa aɗa naata e tarorde ka guittowo ɗum a faami sa waɗno recevoir debbo hande haɗa a faami haɗa haalda e muɗum e ko risque ka guittowo ɗum eyyi ɗum ɗon tan ko hen jillati hina heddi haɗa haalde mum taw a hoolaki haɗa jarabi natude hakkude moɗon sahih to banggue won hen kadi ne mbiya pegge ɗe ina yaa ha ɓooya ko woni nder ko wayloyo musidɗo goto wi soodino feggere ko soodino ko ena mo yiyanno ɗum yeehi ha ɓooyi o natti nde uddita nde o tawani ko wonno e nder hen ko beele ɗum no woodi ala ɗum ɗon mbo kala e liggey muɗum Aboubacry mbo kala hande ko liggey muɗum haɗa andi de Allah wi wama umiru illa li yabudullah Allah na wawno fodde ɗon so welanoma mi yamirani on so wona yoɗon ndew Allah so welna Allah o fotto ɗon e si dewi mukhlisina lahu din a famin yo on laɓɓin e hande ko laɓɓinde nde woni foof ayi sa laɓɓani haɗa wawi ɗum wekkade madal hayat a faami woni kadde gurdam ma haɗa wawi ɗum wekkade eyyi minen ndene min liggoto sa yi min liggiri ɗum ni koɗe tati ko liggey mo gandanɗani komo garantuɗo saabi neɗɗo tottotama
a faami jawdi mum ha para jawta lelaɗa ha ɗum liggano cakaneje ala minen min mbaɗirta noon te min cuusa ɗum kadi eyyi ɗum ɗon ɗum wona ko waylato saabi ko ɗum liggey men enen fulɓe eyyi ɗum wona kaytol battengol toon e ko waɗate ko hen kadi ɗum sohlani neɗɗo hin ɗum ɗo haala saabi a sirru ma a sirru sekkere kam ko sekkere tan inchallahu taala ɗum wona ko waylato e raɓɓinde haala kalɗen ko pegge ɗe fegge en fof ne yaada e lowangal muɗum sifat lolle ɗen holno ɗe ciforta eyyi hande Aboubacry eyyi neɗɗo haade ma udditade ma ndenoɗa a renat ɓandu ma guitta nde niɓre wonde e ma ha para mbawa udditade sa waɗani noon sa hodima tan a wekkima feggere nde ɗum ala ko nafatma ala batte la faida ɗum ala hay fayida goto eyyi joni ngal lotgal ngal gandanɗani kañum wondata e ko balɗe 5 neɗɗo lottotongal ayi jamma omo gandanɗani kambo watti jowɓijo a faami ko ñamma jamma mbaldata feggere nde eyyi so tawi ka joom suudu ñamma a faami a waldata e joom suudu ma on ɗon jamma jowɓijo eyyi kamma bekkoytoɗa feggere nde sa finayi noon min kalanma ko hono mbaɗirta après ko woni ko yeeso eyyi a faami lotgal ngal noon a faami ngal lawƴatma ha laaɓa tos dendagal niɓre wondone e ma dendagal ɗemɗe dendagal kundoɗe e kala ko ɗum wawi won ittat ɗum ha laaɓa joni mbawa udditade saabi feggere nde sani haɓɓima tan ma andu wonko woni e ma te sa ɗo rewi a faami ma yimɓe tin neɗɗo rewi ɗo ma yimɓe tin Aboubacry dey rewi ɗo eyyi ɗum woni nafode liggey koɓe mbiyata ko effet a faami kala ko mbaɗɗa tan ɗum feeña eyyi ɗum woni nafoore liggey te sani haɓɓima tan inchallah an hoorema a matin a haɓɓi ɗum wala jiiɗa eyyi yo wonko woni e ma to banggue pegge ɗe so neɗɗo waɗi feggere ma taw hanganti ala dat ka waɗi tan ha cayi kono lolle ɗe beele kañum ñande fof lolgal yahat kono lolgal wi tan ko balɗe ɗo haalata eyyi lotgal hande hene yiiɗa hesɗitinede eyyi tawa ɗum waɗat diire comme hande comme lebbi 7 eyyi walla lebbi 9 ɗum hebdata e feggere nde a faami haydara sa pari lotoyade ka lawtotoɗo tan eyyi ɗum taki lotgal ndenago hande ene sohla sa waɗi diire hono lebbi 9 walla hitande eyyi ɗum no tehruma ha hitande lebbi 12 walla lebbi 10 walla lebbi 11 eyyi taw ɗum heedarani feggere nde tan feggere nde ko liggaɗo ha pari ɗum kam ka bekkotoɗo tan so tawi wona an tilfanide eyyi walla an majjinene walla an ɓuri nde ɗo wonko tan jejjitɗa ɗum eyyi daiman yonde wonama saɗa liggo e walla saɗa waɗa harakatuji ma goɗɗi neɗɗo ɓuuri andu a jaama ɗon famnima joni to banggue lolle ɗe so tawi aɗa lootone holko ɗum woɗi saabu yimɓe hewɓe haalduɓe amen kalata ko haala woɗaji ɗi ɗi yimɓeɓe donka famnede ha paama walla pamne donka wadde woɗaji ɗi adda caɗele goɗɗe lolle ɗene so tawi neɗɗo fuɗɗima lolgal ngal beele no taƴodira walla taƴodirta ko wayno aljuma no heewi to neɗɗo looto walla holko ɗum sali eyyi hande somin pari liggey o ha liggey o yettimama foti ko ɗo gonɗa foti ko a faami a wonani ɗo ko balɗe 5 wonata ko altine e talata alarba alhames aljuma jamma gasata aljuma jamma loote eyyi yo samedi dimanche ala hen samedi dimanche ala eyyi ko altine ha aljuma eyyi te ko jamma a faami ɗum ɗon ko sa hedditima lelade wonata eyyi yo ɗum ɗon ko sa hedditima lelade wonata a jarama ceerno Sérif Dia kala e mon dewɗo ɗo yimɓeɓe ma mbat commentaire yimɓeɓe ma namno min ma won ko yimɓeɓe kaali hen an yimɓeɓe ɓurno namnade ko ya laɓitin pegge ɗe ya laɓitin lolle ɗe kono kadi to banggue dargol beele ɓurɗa yawde ko dargol hono lissakar walla ko dargol men fina tawa wadde ɓulli en ramlene ko nandi hen eyyi darɗe ene heewi Aboubacry hono ni no kaldirɗa ɗum min hade mi haalde e dargal en duttoto si en mbi hande gande ɓaleje eyyi neɗɗo no wawi nande tan gande ɓaleje sikka ɗum ɗo kam koko boni koko ɓalwi tan koko boni eyyi Moussa Ousmane wi wona gande ɓaleje ko gande ɓaleɓe ko enen ɓaleɓe ɓe gande men eyyi ɗum ɗo jinnomi laɓɓinde eyyi heewi sikkatɓe gande ɓaleje kam koko ɓalwi tan daiman joni kala ko ɓalwi tan koko neɓɓi
eyyi ala enen kala ko diine men hokki en e gande ɓaleeje he heɗen he a faami heɗen ɗum mbaɗa joni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi la khaba man istahara wala nadima man istachara eyyi neɗɗo fof mo gandanɗane hade ɗum nadde e hunde ma dar ɗum neɗɗo fof mo gandanɗane hade ɗum nadde e hunde ma disno ma aray baɗon ceerno abou wiya min de komi jiɗɗo wadde naggam ko hoɗum woni hen feere maɗa eyyi ɗum ɗon miɗen jogui dargal ngal gandanɗane min tawgal alhamdulillah guila demin ɓuuri wonde sukaɓe min mbawno ngal ngal wiyete ko fertu jiya fertu jiya ngal ɗon dardatmi temine ngal laara nder mintaji nogas alhamdulillah temi meeɗa hen darande neɗɗo temi yiyani ɗum alhamdulillahi rabbil alamin min ko garɗon tan liggortomi eyyi to banggal ko wiyete ko halwa noon eyyi ɗum ɗon noon neɗɗo kam fuɗɗoto liggey makko hono liggeyaji mawɗi hono laamu en a faami walla jiɗɗo ɗannade ɗanngal ngal gandanɗane ko ngal a faami ko ngal ɓoyat ngal wonata eyyi ɓen ɗon maɓe natane ko wayina e halwa eyyi halwa noon ko ɓuuri ko hen famɗude eyyi woni ñalawma eyyi te ko jamma tan wonata a faami koko telɗi balɗe 5 balɗe 10 a faami balɗe 15 balɗe 20 noon ha 4 balɗe eyyi ɗum ɗon noon ɗum heedodirani a dargal haydara fof ko liggey ko sifaji a jarama joni gartene ko wiyete ko onon mbiyata nobde manam mbaɗande saaha o heddi ko seeɗa ko wiyete ko nobde o wallude debbo walla gorko ha debbo mum jooɗo e galle muɗum walla gorko jahannoɗo watta jooɗade ɗo kadi bandiraɓe namdima holko mbawɗa famdeɓe hen eyyi nooɓo ko joganɗa ɗum jinmi wiide so yonko mbawanoɗa ɗum sahih joni nooɓo kam alhamdulillah ina jilla ko gandanɗane kam ɗum ɓuuri famɗu komin mbaɗata eyyi nobde noon sa daari aboubacry oɗo jamono hewɓe pijarat ɗum te ɗum sa laari lor mawɗo boni hen sa paari wadde neɗɗo pour yo sukkoma yo rewema on ɗon ko joom suuduma tan mbawɗa ɗum wadde sa waɗi ɗum neɗɗo goɗɗo tan ka lorowo ɗum saabi ma rewma hono rawandu a faami e joom muɗum eyyi ɗum noon sa laari ko lor so tawi komo gandanɗani ka parɗo resbe ɗum ma fi ayi muskila ɗum ala lor eyyi saabi ko joom suuduma mbaɗɗa ɗum eyyi walla hande haɗa liggada e neɗɗo saabi arsigue ma Allah ko tottatma ko koye ɓiɗɗo adama rewnata ɗum eyyi on noon ɓiɗɗo adama so tawi ko kolluɗomo caggal on noon no wawi noɓede o huccita e ma pour kala ko cohluɗa e makko ɗo wawa weeɓ ɗum ne kadi diine ma no hokkuma ɗum taki miɗen ɗum mbaɗa eyyi o huccanma ko fotma ko tottude sa sohli ɗum e makko tan keɓa ɗum ɗon no yaaha kadi e nooɓa a faami ko nooɓete ko no heewi hande neɗɗo no wona e place mawɗo tawa ko gañaɗo ɗon walla hande ko pamɗinaɗo ɗon doole on ko inde mo gandanɗane kambo liggotto o a faami ko on ɗon tan dañate nooɓe hakkude mabɓe waɗe liggey pour on ɗon o huccanɗamo saabi neɗɗo foof ɗo ɗo yettata Allah si wawno ɗon o daña ɗon ko wiyete ko woni kamo mawninede kamo respectede e machallah e ko nandi hen a jarama ceerno Chérif Dia haalama ka laaɓi no feewi no wayno koje ma dokkanɗen ɗe gasi kono noon mbelmami ko konngol ma cakkitol ko wona ɗum ko wasiyade bandiraɓe ganduɗa ko kañum woni almuɓe ɓe ganduɗa ko sababu Pile TV waɗi haaɓe gandi sernaɓe ɓe tinno kala ko neɗɗo haalde ceerno yo wat kono wasiya mawɗo o fayi koye sernaɓe gollotoɓe kala kadi ceernajo kaldaɗo gonɗo e nder leydi ndi caggal leydi ndi yiima hoolima nani haalama jaɓani jomum wakkili ittude jawdi mum no nelduma tinno wat feere mbaɗanama ko kalɗon ko heddo a jaabama walla jaabaka ɗo saaha won musidɗo goto nan to Belgique to noddi en ɗo o wi won musidɗo mo ganduɗa ne yahi e site uji ɗi kadi rewino ɗo wonde guila ɓe kaldi wonko ɓe kalduno wonko neldimo kono wonko hebdani so noddimo won kadi hebde walla kadi ɓeydi hen koɓe kaldano ko ɗum fof koko jibata golle ɗe enen anni e men ko weɓtinde ha ɓe ganduɗa ene cohluno ko way ni mbawa hebde sernaɓe dañi hen woni mumen sernaɓe ne dañi almuɓe dañi hen woni mumen wona jawdi nani en hen enen nani en hen ko wallude bandiraɓe to banggue leñol ngol ɗum noon hol konngol ma cakkitol faade hakkude almuɓe ligganteɓe ɓe e sernaɓe gollotoɓe eyyi ceerno Aboubacry
hina woodi hande yamo min mi haalata e haala neɗɗo e si alhamdulillah e te avade garami ɗo ɓeɓe Allah fuɗɗi kam waddude gila nden ha hande alhamdulillah min meɗeni ɗo te numéraji ɗiɗi joguinomi kam ɗum joguimi e ha hande min gila bidaya haala gila fuɗɗonde haala a faami jiɗanmi ga tan ko laaɓi e yo en tongodir a konngol ha ɗum laaɓa tos sabi neɗɗo mbo yiyani a anda ɗum ko a faami ko jorto moƴƴo tan a faami honɗo wiyete mbawɗa ardinde e mi wiimo joni e commencement haala meɗen ayi neɗɗo jogui ko ɓerde mum e ɓerde noon kala ko ɗum sawarani tan woto naate hen noon philosophie ji arabe mbi ayi ɓerde ma kala ko sawarani kala ko wawi wonde eyi ɗum ɗon woto naate hen alhamdulillah ko ndewmi ko ɗo e mi andi hen musidɓe mo gandanɗani hono Demba Wadda en Demba Wadda wi kam kay hoɗon gandodiri a faami musidɓe Ahmad Tidiane Ly en e woɓɓe hewɓe ɓe gandanɗani so neɗɗo joɗima ɗo ne lima ɓe a faami ɗum ɗon ɗum nawatta men alhamdulillah min kam ko yonnude nde e nden ɗon ɓuuri sohlade hande neɗɗo ɗoɗo camorɗa ɗum a faami ɗon mbawɗa ɗum nafde e ceɗɗo no wi neɗɗo sa seɓani ɗum beelu a wawa ɗum hokkude ɗufri hande on noddatɗoma haɗɗum wawi sohlu kam hinamo wawi sohlu e wadde hakkunde ko ɗum tebbadol neɗɗo ɗo ɗo camorɗa ɗum tan e ballata ɗum alhamdulillah ko yonnude nde tan kañum nanni en hen inchallah amin jetta Pini TV naaɓe foof amin jetta ɓe musidɓe ɓe gandanɗani min gandiɓe hen e barke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam enen fof ko henno gotum alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu a jaama ceerno Sidi Dia mo cuuɗi men Ali Ndiaye région Louga diwan mo Pout e Thialiwol haala ka nanama mi wi ko ngol wattanma ɗo laabi tati e ngol wattanama ɗiɗaɓol hakkuname ma a wadde ba modi bandiraɓe hewɓe kadi enen jarnoma ko kamɓe namdino ɗum ɗo min gartanima ɗo e ngal ɗo namdal en jetti Mamadou Hamme Ba mo waali gonɗo France koye pelle men ɗe ganduɗa ko wallidi men ɓooyɓe wondude Mamadou Ba mawɗo fulɓe toon to leydi Amérique dendalngal pelle tabital Pulawko pelle fedde ɓamto e Pulaar pelle pine ɗe Pindi TV ne weyi ɗon juuɗe ɗo gonɗon ko golla toon ko jiɗɗon kala ɗo gonɗon e aduna he ɗon calminten bandiraɓe men hewɓe ɓe ganduɗa mawɗo Sidi Konté en to Amérique mawɗo Wullum Sarr walla beledeni to Amérique wondude e Amadou Tidiane Dia en Abou Gamo Sy en e jetti noon Nourul Huda woni Oumou Chérif Haydara o salminama o jowama o yettama Pindi TV nan ɗo ko Pulaar arani ko wallude on ko wallodirde e moɗon radio ngo FM o udditi nan ɗo jagge nder leydi ndi ɗe jagge caggal leydi ndi télé o kadi nan ɗo jagge ɗen ñaagui nde wonata télé taw watta wadde direct so Allah lamɗo jaaɓi gasi ha laaɓi to kalagal ko Samba Diop ewmo ganduɗa kañum woni hono Mati Mar madame Simala Abou Samba Diop yeeso haalirde nde ha jewte paaɗe so Allah lamɗo jaaɓi